Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Hannde dambugal ngal janngeten ngal ɗo e nde deftere men nde annduɗen ɗo, wonande wondunooɓe darsu on gila neeɓi, ko Minhajul Muslim, ko ka dambugal neediiji wonɗen. Yen anndi ko wallifi nde deftere ɗo ko ceernoojo mawɗo, no wiyee Cheikh Aboubacry Jabir Al Jazairi. Yo Allah ɓowdu balɗe makko ɗen, moƴƴina battane men en fow. O woni nayeejo mawɗo jooni, wonɗo Madinatul Munawwara, hari ko jannginanɗo ka Jaami'a Islamiya. Jooni hari ko ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɗon o jannginanɗo, mo jogii darsu. Kono jooni o nawi, jooni o waawataa jannginde. Hari ɓe adday mo e puus-puusum, ɓe adda mo, ɓe joɗɗina mo ka jullere. O waɗa iftitahiya, o salmina jamaa on, o jarna Allah, o manta Allah, o juula Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o hatta ɗon, ɓe waɗa kaset mum makko. Himo jooɗi, jamaa on tawa no jooɗori wano ni. Kono ka sakkitorɗo, hay ɗum ɗon o alaa e waawde waɗde. Torki Allah, yo Allah moƴƴore makko cellal, o jaɓana mo golle makko moƴƴe ɗe. Nde deftere ɗo no jeyaa e defte ɗe Allah waɗi sabu jiyaaɓe Allah ɗuuɗuɓe yiiti goonga, anndi ko honno rewirta Allah. Sabu o mooɓindiri e deftere nden finde ko julɗo on haani fiɓude hakkunde mum e Allah, hakkunde mum e Nelaaɗo Allah on, e piiji wirniiɗi ɗin fow, e malaykaaɓe, maayugol immitoo, yiite e aljanna, e haqqee nulaaɓe ɓen. O wowli ɗum ɗon fow haa o gayni, o addi ɗi neediiji kadi mo soggude neediiji ɗin haa o gayna. O addoya non fiqhul ibadat, o addoya, o wattu sakkitora fiqhul muamalat. Maana nde deftere ɗo, no wowliri non ka muqaddima, nde ɗo, julɗo on hay si ko nde ɗo tun o hatti janngo, so faami nde ɗo nde fof mayre. So rewiri ɗum ɗo Allah, no jorta wonde o daɗoyay, so laɓɓinani Allah. Ko deftere moƴƴere haanaande janngeede nokkeeli buy, te Allah waɗi sabu e mayre. Nde no janngeede ka ɗuuɗi, nde traduisa kadi e haalaaji e wurɗi ɗin buy, no ka anglais, no ka français, no ka Dutch, ko hay China inde traduisa e muuɗum, e haalaaji goɗɗi goo. Hannde ko dambugal tataɓal ngal wonde mum, al faslu athalithu, al adabu ma'a kalamillahi ta'ala, yani al Qur'anil Karim. Haray ko needi wondude e haala Allah toowuɗo on, ɗum ko Alqur'aana, ko honno julɗo ne'oranta Alqur'aana. Nde wonno Alqur'aana ko haala Allah, maa ko honno julɗo on ne'orta telen ka haala Allah. Honno julɗo on ne'orta ɗum ɗo, si tawii himo janngude haala Allah kan? En janngi ko honno julɗo on ne'orta hakkunde makko e Allah. Jooni non hakkunde makko e haala Allah kan, ko honno o ne'orta? Ko ɗum o woni e jannginde ɗo e o darsu men ɗo. O wi'i ɗo kanko, "Yu'minul muslimu bi qudusiyati kalamillahi ta'ala." Julɗo on, o gomɗinay, o goongina, o hoolo, o fiɓa wonde haala Allah kan no seni. Ko wi'etee senagol, ko laaɓugol, ko toowugol, ko teddugol, ko mawnugol. Haala Allah toowuɗo on hika teddi, hika mawni, hika seni, ka nanndaa e haala tagoore nden fow. Wa sharafihi, e teddugol haala Allah kan, wa afdaliyatihi, e ɓural haala Allah kan, ala sa'iril kalami, e denndanangal haalaaji ɗin fow. Neɗɗo on hooloo ɗum, o gomɗina ɗum, o jaɓa ɗum, o goongina. Wa innal Qur'ana, o tabintinna kadi, o fiɓa wonde Alqur'ana on, alkarima, tedduɗo on, kalamullahi, ko haala Allah, ko yewtere Allah, ko konngol Allah. Alladi, ngol konngol Allah, la ya'tihi, ardantaangol, albatilu, meere, min bayni yadayhi, yeeso maggol, wala min khalfi, wona ɓaawo maggol. Man qala bihi, mo wowli Alqur'anaare nde, sadaqa, haray o goongi. Wa man hakama bihi, mo ñaawiri Alqur'anaare nden, adala, haray o nunɗi. Wa inna ahlahu, tabiti wonde yimɓe Alqur'anaare nden, wonduɓe e mayre, duumodi e mayre, no janngude, no jannginde, no gollitirde, no noddude e muɗum. Hum ɓen ahlullahi, ko ɓen woni yimɓe Allah, ɓen woni ɓeynguure Allah nden, wa khassatuhu, kamɓe woni hertinaaɓe Allah ɓen. Woni khas ko suɓaaɓe suuta waɗa beru, beru ɓen ɗon tun. Wal mutamassikuna bihi, jogitiiɓe Alqur'aana ɓen no tamii ɗon, no gollitirde, no janngude, no faamude, no hunjaade, no jannginde yimɓe, naajuuna ko ɓe daɗooɓe lette ɗen gila ka aduna haa ka laakhara. Faa'izuna ko ɓe malaaɓe hakkunde daɗugol e malegol. Daɗugol ko sortagol e lette Allah ɗen hara ɗe hewtaali ɗum. Ko neɗɗo no daɗa lette hara o heɓaali neema. O wona ka frontière ɗon. Faiz ko heɓuɗo ko ɗaɓɓaa kon, ko gañiiɗo, ko ɓe woni gañiiɓe ɓen. Wal mu'riduna anhu, ɓe ɗuuriiɓe Alqur'aan, kuɗɗuɓe Alqur'aan, huccuɓe Alqur'aan, wiiɓe Alqur'aan na haaju mum, jeyaaka e programmeuji mum fow, halka, ɓee ɗoo ko halkiiɓe. Halka ko jam'u haalik, ko halkiiɓe, khasiruna ko ɓe perduɓe hayruɓe. Allah dandu en waade no ɓen wayi. Allah waɗu en e ɓe aɗa, daɗooɓe ɓen, gañiiɓe ɓen. Wa yazidu fi imanil muslimi, no ɓeydo e gomɗinal julɗo on, bi azamati kitabillahi jalla jalaluhu wa qudsiyatihi wa sharafihi ma warada fi fadlihi anil munazzali alayhi. No ɓeydo gomɗingol julɗo on, gomɗingol mo mangu nde deftere Allah, tedduɗo mawnuɗo on, e senagol nde deftere Allah, e teddungal nde deftere Allah, ɗum no ɓeyda gomɗingol mo ngol, ko ari kon e ɓural nde Alqur'aanaare, ɗum iwi e mo nde cippinaa e mum on. Maakuuji Nelaaɗo, ko Nelaaɗo maaki kon hollirgol on wonde Alqur'aana no teddi, Alqur'aana no mawni, Alqur'aana no seni. Ɗum ɗon, si en janngii ɗin maakuuji Nelaaɗo, ɗum ɓeyday en gomɗinde wonde Alqur'aana jakanaa sama kala goy. Ɓeyday en liimaanu, ɓeyday en teddingol huunde. No anndi huunde no tedda, kono si a anndaa hinde teddi, a teddintaa. So a yewtaama noon, innaama anndi o ko ni, e ni, e ni, ko ɓe woni kaari, ko woni kaarijo, anndi ko ɓe woni huunde kaari, ko ɓe waɗi huunde kaari. E woni? He, min hari mi anndaa, min mi royan ɗon tun, hay mi yurtaako e moƴƴi fayda, mi feƴƴa. Ɗa ara salmira goɗɗo junngo gooto. So a yewtaama fima ko arta, salmira mo juuɗe ɗiɗi. Idan si tawi a heɗike ko Nelaaɗo yewti kon fii Alqur'aan, hari si tawi hiɗa watti ɗum ka ɓaawo junngo, a wattira ka nder junngo jogoɗa hasatta ken. Wal muha bihi ilayhi, wahayaaɗo Qur'aana on e mum, safwatil khalqi, suɓaaɗo suuta e tagoore nden, Sayyidina kooho meɗen Muhammadin, Muhammad ibn Abdillah, ɓiɗɗo Abdillah on, Rasulillahi, nulaaɗo Allah on, sallallahu alayhi, yo Allah juula e makko, wa alihi, juula e ɓeynguure makko nden, wa sahbihi, juula e wondiɓɓe makko ɓen, wa sallam, o hisina kadi kisi e mawɗo, fi misli qawlihi, sifa maaku makko on ka o wi'i, "Iqra'ul Qur'ana." Oɗo ko hadis Abu Umama al-Bahili, so wonaa mi faayi. Wonɗo ko Sahih Muslim. Oɗo Abu Umama al-Bahili o wi'i, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul." Ɗum woni fuɗɗoode hadis on, "Iqra'ul Qur'ana, fa innahu," e o yari wayata ko "ya'ti yawmal qiyama." O wi'i ɗo, "Yaji'u yawmal qiyama," ko gootum ja'a e ata. "Yaji'u yawmal qiyamati shafi'an li sahibihi." To riwaya on ko "shafi'an li ashabihi." Oɗo Abu Umama al-Bahili o wi'i, "Mi nani Nelaaɗo no maaka, jannge Alqur'aanaare nden. Sabu nde Alqur'aanaare aroya ñande darngal ko nde tefanaynde wondunooɓe e mayre ɓen, wondiɓɓe mayre ɓen." Maana ɗo wondugol ɓe innaali ko jannguɓe nde ɓen tun dey, ko wonduɓe, musahaba, no yaadude e mayre, no wondi e mayre, no daakude e mayre, immode e jooɗode, no humondiri e mayre. Ka janngugol, e ka reftagol, e ka janngingol, e ka firugol e ka gollitirgol. Ndeno nde arani tefana ɓe. Tefugol ngol yawmal qiyama, ko wiyete tefugol ko sortugol goɗɗo ka o ɓili moƴƴi, ka o huli, tawa lette ɗen fokkitanimo, ara sorta mo ɗon, yaltina mo, naɓa mo few, o daɗa. Ɗum wiyete tefoore. Yawmal qiyama si woni sattende nden, Allah dandu en nden sattende ɗon. Ino sattigoy, ka tawata nangen addama ha heddike hakkunde ko e yimɓe ɓen e nangen ko yonata kiloji 3 leydi. Embere muɗum. No hottoto ɓe hottor noon ka science ɗo ɓe inni hakkunde men ɗo, hakkunde leydi ndin e nange ngen woɗɗugol muɗum ko 150 million kilomètre. Ka, na ɗum ɓe wi? Million ji 150 kilomètre ji. Hakkunde men e nange no nge sonjirɗo yimɓe ɓen ni. Eɗen andi aduna o fof no wolde fewndo fi o réchauffement climatique, fi aduna o ko ɗaggal ngal dow ga fuɗɗike e daɓɓitade. Si tawi ko woni filtirde ngulen nangen ɗo addana en ga seeɗa ɓen ko heƴata e meɗen ko si ɗum ɗo ittamo plafond ɗo si iwi. Si nge ari direct e men ɗo en fof e maayi rewa baɓɓat. No sonkede fi yo ɗum, yo yimɓe yo accu waɗugol ko watta ha ɗum ɗon taaya. Si woni nge aroy ha heddoyke hakkunde men e magge, ko yonata kilo 10 leydi, ko yonata fewta ɗo e ɗo, tene ɗo e Kuriya. He, ɗum ara no wuli de. On andi enen e wata wurude fewndo ɗo 60 degré. 60 degré heƴata e meɗen. Aroya non ha ɓura 6000 degré. Wa rabbil Ka'aba aroya ha 6000 degré. Ma ha toni ton. Kono mayatake. Ko yo tampe ha tampe, tampe ha tampe. Allah dandu. Si ɗon hewtoyi, Alqur'ana aray suɓa. An arga, an kadi arga, an kadi ɗe wonduno, an kadi miɗo hatno ma ɗanagol, an kadi arga. Suɓira non. Adda ɓen no fof moɓa ɓe yeeso Allah. Inna Allah ɓeɗo ko min haɗunoɓe ɗanagol, ko min haɗunoɓe fija jala, ko min haɗunoɓe lattugol balorre, ko min haɗunoɓe puydan, ko menen wonduno. Ko ɗimmoɓe am ɓenni. Ko jaatigiɓe am ɓenni. Jon non haray, miɗo falaya teddinɓe ɗo hande. Ɓay ko min ko mi haala ma, ko ɗum ko haala ma kam ɓe jokkuno. Teddinɓe. Allah yamira ɓen ɗon, kamɓe ɓe hoynane, ɓe naade aljanna. Ɗo ko teddungal goo ni koy. Ari hadise mo Nawas ibn Sam'an filli, o wi, "Yu'ta yawmal qiyamati bil Qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, aw wa ashabihi alladhina kanu ya'maluna bihi fi dunya. Taqdumuhum suratul Baqarati wa Ali Imran. Tuhajjani an sahibihima." Yawmal qiyama al-Qur'ana aroyay, addoyte kañum e yimɓe mum ɓen. Gollitiranoɓe nde o Al-Qur'ana arnay fewno ko wuuri. Hara Suratul Baqara, Suratul Ali Imran no yeeso. No ɗaɓɓana ɓe hujjaji. Allah ɓe ɗo ko ni, Allah ɓe ɗo yaafa ɓe ko Suratul Baqara e Suratul Ali Imran woni avocat maɓɓe on. Ha, ɗon mo heɓi on avocat ɗon aray o yetti Allah de. Avocat mo tawata na ya ittan mo hay mbuɗu. Ha, darotoɗo wola goonga. Ɓilte ka ɓiɗi ɗaɗo ɗum ko yettude Allah. Jangin Al-Qur'an, ɗum holde Al-Qur'an no teddi. Wa qawlihi, "Khayrukum man ta'allama Al-Qur'ana wa 'allamahu." Ɗo ko hadith Uthman ibn Affan andaɗo. Ko ɓuri moƴƴude e mon on fof, laɗo maaki, ko ɓuri moƴƴude e mon on fof. Wona wiɓe ko rawni ma, no ɓawli ma, no juuti ma, no raɓɓiɗi ma, ko Arab ma, ko ɗuma, ko janguɗo Al-Qur'ana waawi jangini Al-Qur'ana an nden kadi. Tuuba li asatidatil Qur'anil Karim. Mbelan wonani ɓeɗo ɓe tawata no acciti haajuji mun ɗin fof, no jokki jangingol ɓiɓɓe julɓe ɓen Al-Qur'ana ɓaawo kamɓe ɓe jangi ha ɓe waawi. Ɓeɗo, félicitation sino wolora non. Tuuba lahum. Wa qawli alayhi salatu wassalam, "Ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatuhu." Yimɓe Al-Qur'ana ɓen ko yimɓe Allah, ko ɓen woni hertiɓe Allah kadi. Ɓe Allah hertini fi mun tun. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wa qawli, e konngol makko ka o wi'i, "Innal quluba tasda'u," ɓerɗe ɗen hino korna, "kama yasda'u al-hadidu," wano njandi kornirta non. Fa qila, "Ya Rasulallah," ɓe inni non, "Hey, ko an yo Nelaaɗo, ndaari Nelaaɗo, ma jala'uha, ko honɗum woni ko ittata on kori kori, ko laggoto ɗum haa itta?" Jala ko jalbingol. Ko honɗum ittata non ko ɗum korni kon ɓernde nden, nde iwa ko nde korni kon haa nde jalba, nde wonta no nde wonirno non? Wa qala, o maaki, "Tilawatul Qur'ani wa dhikrul mawti." Ko janngugol, dursitagol Alqur'ana e anndutugol mayde sowno wo, ko ɗum ɗon ittata ko ɓernde nden korni kon. Sinaa ɗum kornay haa tawa fayda kori kori on suumi ɓernde nden hannde kadi. Wa qad jaa marratan ila rasuli sallallahu alaihi wasallam ahadu khusumihi al-alidda'i. Yaqulu, "Ya Muhammad," ñande goo wo ari ka Nelaaɗo gooto e ɓe o ayri. Khusum, dukideteeɗo, sonkideteeɗo, haɓidaaɗo. Al-alidda, yani ɓurɗo sattude ngayngu. Aldud, jam'u aldud. Al-aldud huwa shadidul bughdi wa shadidul hasadi wal bagda. Gaño makko jeyaaɗo e ɓurɓe mo añude ɓen. Ñande goo on ari, himo inna, "Hey, ko an yo Muhammad, iqra alayya al-Qur'an, janngani al-Qur'an." Fa yaqra'u alayhi as-salatu wassalam, Nulaaɗo mo jam e kisiyee mum woni e muɗum, himo o janngani mo, himo janngana mo. "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi." Allah no yamira on nunɗal. Himo yamira on moƴƴingol, moƴƴere, waɗugol moƴƴereeji ɗin. Himo yamira on okkorgol ɓattondiraaɓe mon ka enɗan, wallitooɓe. Himo haɗa on waɗugol boneeji, e ko añini, e ko ñiddi, e bewgol tooña. Ɗum ɗo fof himo haɗa on ɗum ɗo. Al aya, haa ka aya on hattoy ɗon. Walam yafrugh, gaynaali, ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam min tilawatiha, Nelaaɗo gaynaali janngol on aya ɗo, hatta yutaliba al khasmu al aladdu bi i'adatiha. Haa Nelaaɗo gaynaali, joofinoyaali aya on, tawi gaño makko on ɗaɓɓirii mo kadi yo fillitii o aya. Madhushan, himo muga, himo mugira bi jalali lafdiha, mawnugol konnguɗi o aya ɗo, konngol o aya ɗo. Wa qudusiyati ma'aniha, e senagol ko o aya ɗo firata, ko maanaaji mum. Ma'khudan, himo nanga joga haa satti, bi bayaniha, e ɓannguɗi, feeñuɗi, laaɓuɗi, ko woni e nder ton e ñaawooje. Majzuban, himo pooɗira, bi quwwati ta'siriha, doole battingol o aya ɗo e makko. Walam yalbas, o neeɓaali hay seeɗa, an rafa'a aqiratahu, o ɓanti daande makko, aqira. O waɗi ni, o ɓanti daande makko nden. Bi tasjili i'tirafihi, bi tasjili i'tirafihi, fii winndugol qirritande makko nden. Sajjala ko winndugol, maana kataba, sijil ko registrement ka winndetee ɗon. O ɓanti daande makko nden fii winndugol qirritagol makko ngol. Ma arestirgol o, ko ƴettugol kan haala, ƴettugol e teppa haala kan, woni ko e téléphone ma, ko e cassette ma, ko ɗum fof ko kadi wiyetee ko tasjil. Wa tagriri shahadatihi, e ñinnugol seedankaaku makko on, bi qudusiyati kalamillahi, senagol haala Allah kan, ta'ala o toowi, wa azamatihi, e mawnugol haala Allah kan, id yaqulu bil harfil wahid, tawde mo wiide e konngol gootol, harful wahid, yani konngol direct, sifa ɗum ɗo. O wi, "Wallahi, inna lahu la halawatan, wa inna alayhi la talawatan, wa inna asfalahu la muriqun, wa inna a'lahu la musmirun, wa ma yaqulu hadha bashar." Allahu akbar. Hombo wino ɗum? Al-Walid ibn Mughira. Kono mo woni kadi konngol ngol goo koy. Ɓay Qur'ana kambanoyi mo to. O ƴettuno Qur'ana on, o seeki, o wi'i on ɗum: "Wa in laqayta rabbaka yawma hashrin, faqul ya rabbi mazzaqani al-walidu." Atu'idnu Muhammad bil wa'idi. Ton ko ɗum o wowli. Kono ɗo, o qirriti. To o yeddiroyi sabu mawninkinnaade ɓay Alqur'ana memoyi jikkuuji makko ɗin. Yimɓe ɓen yiɗaa jikkuuji mum bonɗi ɗin wowle few. Si wowlaama tun, hay so o tuggaaka hondu, o sikka e jooni o inna, "He, ono o, ko min woni e ɓarindaade." O wi'i, "Wallahi, mi wondiri Allah, inna lahu, tabitin no woodani nde janngande ɗo, la halawatan, welugol. Inna lahu la halawatan, wallahi, ɗum ɗo no jogii mbelan. Wa inna alayhi la talawatan, wallahi, senngo dow mum no wuja, no pentira." Tala. Tala, yutli, aw atla yutli, ma tala yatla. Pentirgo, dow ton no pentira, no laba, no foti. Wa inna asfalahu la muriqun. O wi senngo ley muɗum no wiliti, no jebi. Awraga yuriqu, muriqun, no waɗi haako, no haakiɗi, no waɗi haako, no wiliti haako. Wa inna a'lahu, senngo dow mum, la muslimun, no jogii dinɗe, no rimi. Senngo dow, no wawi wa leggal, o ƴetti Alqur'ana, o wawi wasi ko leggal o waɗi. Ɗa o waɗi Alqur'ana on, wasi tawi ko suudu, no pentira nder, ɓaawo on no pentira, no laba, nder on no lewñi, ɗon wasi ko ñaamete. Ɗo o waɗi wasi ko leggal, senngo ley ga no waɗi baape, senngo dow toon o waɗi dinɗe. O wi, "Wa ma yaqulu hadha basharun." Ɗum ɗo neɗɗo wowlata ɗum ɗo. Ɗum ɗo neɗɗo wawata wolde ɗum ɗo few, wona neɗɗo wowli ɗum ɗo. Wa li hadha, ko sabu ɗum ɗo, kana al muslimu, julɗo on woni, wa li hadha kana al muslimu ziyadatan ala annahu yuhillu halalahu wa yuharrimu haramahu. Ko sabu ɗum ɗo waɗi e ɓeydagol kadi wonde julɗo on no harmina. Ala annahu yuhillu halalahu, wonde julɗo on no dagina ko Alqur'ana dagini, bi ma'ana mo jaɓa Alqur'ana ko dagini kon wonde no dagi. Wa yuharrimu haramahu, himo jaɓi kadi wonde ko Alqur'ana harmini kon no harmi. Wa yaltazimu bi adabihi, himo waɗɗintinno neediiji Alqur'ana ɗin. Wa takhalluqi bi akhlaqihi, e jikkinagol jikkuuji Alqur'ana ɗin. Fa innahu, no kanko julɗo on kadi, yaltazimu, himo waɗɗintinno, inda tilawatihi, saanga janngol Alqur'ana on, bi adabin, bil adabi taliyati, ɗi neediiji arayɗi ɗo. Alqur'an, ne'anagol Alqur'ana ngol ko nooneeji ɗiɗi. Ne'anagol Alqur'ana ka gollitirgol. Ɗum woni ko Alqur'ana wi'i ɗum ɗo no dagi, hay si goɗɗo wi'ima no harmi, jaɓa wonde no dagi, gollitira, ƴetta, gollitira wonde no dagi. Si Alqur'ana wi'i ɗum no harmi, hay si yimɓe ngini no dagi, yimɓe no gollitirde, an wi'a no harmi. E neediiji ko Alqur'ana wi'ima ɗum ɗo ta waɗu, hara a watta. Ko Alqur'ana wi'ima ya waɗu, hara a waɗay. Ɗum ɗon ko needi feere. Ɗum ko needi pratique. Jooni non, e senngo ɗon kadi, needi fii janngugol Alqur'aanaare nden. Saanga janngataa nde, ko honno haanɗaa ne'orde? Ɗum no kadi, hara julɗo no haani ne'orde ɗi neediiji arooji ɗo. Hara non ɗum, an yaqra'ahu ala akmalil haalati, ko nde o janngata Alqur'aana on hara ko e hoore alhaaliiji ɓurɗi timmude ɗin. Woni min taharatin, immorde e laaɓal, wa istiqbalil qiblati, e fewtugol qibla on, wa julusin, e jooɗagol, fi adabin, hara ko wondude e needi, wa waqarin, e makko bayaagal. Waqar, teddungal, hersa. Ɓe inna fulanun waquuru. On ko hersoowo, on ko mokobaajo. Wala ponto panta, wala goro gara, kay ɗa mo deƴƴiti. Ɗum wiyetee waqar. Idan yo on tigi janngo Alqur'aana hara ko alhaali needi timmundi. So tawi jooni chef de l'État noddi on tigi, fewndu ka o jooɗtoo ɗon hara himo yewtude chef de l'État on, maa himo heɗi chef de l'État on. Honno o wa'ata? Est-ce que aray mo yeƴƴitooɗaa ɗumanno, koy kesen wo ɗumanno, ndaarira to, maa ara mo sonka ñaaɗa ɗumanno? Haray mo deƴƴitini, mo jentiti. Woodi tawi hay sina goonga haala, yeƴa hoore men ni. Alqur'aana kadi toon tigi teddi. Ɗon tigi tawa mo salligi. Tawi o wata salligaade sabu nganto ma ndiyam alaa ko salligira o taamo. O jooɗo o fewta qibla si tawi no newi. Wona obligatoire fewtugol qibla on, kono ko ɗum ɓuri moƴƴude. Yo taw mo jooɗi e jonde, jonde wondude e needi. Wona no fallindiri koyɗe ga, no naɓi ngala to, no ɗumani, no soɓɓindi ga, was tawi hara ko fimoɓe dorogu jooɗi, jonde fimowo dorogu. Hara mo wondi e needi e makko bayagal. E mun ɗum, an yurattilahu, ko nde o rewindirta jande makko nden e Alqur'ana o. Wala yusri'u, ta o hawjata, fi tilawati, ka dursitagol Alqur'ana, mar, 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 warra, a sikkay VA wal hetti goudron hara o asaki. Na non jangirte. Fala yaqra'uhu, wota o jangu Alqur'ana on fow, o timmina mo ɓorde Fatiha Nas fi aqalla min thalathi layali. E ko fanɗi, ko manki jemmaji tati. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, samma kullaɗo ka o maaki, "Man qara al-Qur'ana", mo jangi Al-Qur'ana on, "fi aqalla min thalathi layali", ko hewtali jemmaji tati, "lam yafqahu, lam yafqahu." O famata Al-Qur'ana, Al-Qur'ana. O famata mo few. O ndaara o alaa e taskaade. Mo yawni ko qira hadariya. Hadar. Janngo ɗum, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin." Famata? Si tawi e nder jemmaji tati, e juzu 30, jemma be jemma, juzu 10. Si ɗum manki, haray ko munu, haray ko mono mana. Saban ɗo o wi jemmaji, so tawi noon ko jemma e ñalorma. No wawi jemma e ñalorma on, so tawi ñalorma ɗin kadi mo watti ɗum, on tigi jangane, hara timmaali ɗi, balɗe tati, o faama. So tawi o jangay jemma on, o janga ñalorma, o janga jemma, o janga ñalorma. No gasa, jemma, ñalorma, jemma, ñalorma, hara o timminiɗe. Kara hara ko jande wondude e taskade. Hara harfere be hendoto haqqe muɗum, ka hunduko on tigi. Siko loppintende o loppinay, siko urkintende o urkinay, siko sewnetende o sewnay, siko ñuncetende o ñuncoto, siko pooretende o pooɗay, ila akhiri. Wa amara Rasulu alayhi salam, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, nelaɗo yamiri oɗo sahabajo muɗum, wiyete Abdullah ibn Umar, an yakhtima al-Qur'ana fi sab'in. Yo timmin Al-Qur'ana on e nder balɗe jeɗɗi, ma jemmaji jeɗɗi. Kama kana Abdullah ibn Mas'ud wa Uthman ibn Affan wa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhum. Wano ɓeɗo woni noon, yakhtumunahu, iɓe timmina Al-Qur'ana on fi kulli usbu'in, e nder yontere kala, marratan, laawol gotol. Ko ɗo woni jande faamotonde nde. Jande wondude e taskagol ma'anaji wonɗi ɗin e ɗe aayeje, e ñaawoje. So on tigi ari ka kambaji, o moolo Allah, yo Allah dandu mo bone kamba ko woni ɗon ko. So ari ka aayeje yurmende, o toro Allah, yo Allah okkor mo yurmende fodande ɗon nde. So ari ka ñaawoje, ko harmi e ko dagi, o tasko, o faama ko honɗum Alqur'ana woni e yamirde ɗon yo waɗe, ma woni e haɗde ɗon yo acce. Sifo wano noon, siko qissaji annabaɓe feƴƴinoɓe e moftali feƴƴinoɗi e piiji zamanuji feƴƴinoɗi, o tasko ɗum ɗon, o anda ɓen ɗon ko wanno kon haa ɓe waɗa lette siko lettaɓe, ma ko ɓe wanno e moƴƴereji haa ɓe yoɓa ko moƴƴi kon, ko golle maɓɓe ɗen ɓe yoɓa. On tigi ka tasko ɗum ɗon, ɗum ɗon wonana mo leçon, wonana mo dars. Ɗo siko e nder yontere nden hii no wawi wonde, kono siko wurwurur tun, ɗon haray ɗum fewani. Tata ɓum ɗum, an yaltazima al khushu'a inda tilawati, ko yon tigi waɗɗintinno kulol Allah, saga on tigi dursito Alqur'an, saga o jangata Alqur'an o. Wa an yudhhira al huzna, o feññina sunu nde himo janga Alqur'an. Wa an yabkiya, nde o wulla nde mo janga Alqur'an, sabu kambaji hulɓiniɗi wonɗi toon ɗin, wota ɗum ɗon hewtumo, ma fodoreji moƴƴi wonɗi toon ɗin taw faɗu ɗin. Wa an aw yatabaka, ma kanko fandi o wullinkinno. Hay si tawi woɓɓe haray gite ɗen no yori ken, Hay si ko yumma mum maayi ma, ɓeyngu muɗum ma, ɓiɓɓe mum fayda wullata. Yoni ken. Awa yo wullin ken no beta. Allah yuhibbul muhsinin. Ara re kulle jemma. Kono sinde ɗon beta. In lam yastati al buka, si tawi o wawaali wullugol. O eto, mana haray mo gomɗini, himo faalano wullude, kono o eto non, na non wullinkinnago yiingo. Ye, Allah akbar, ɓen no wulla. Ha, ɓen no jannga no wulla. Allah akbar. Hara ko non woni faandaare, ɗum ɗon non ko riya. Na ɗum non. Kono on tigi eto, gerto, haa kono ka tawa kañum bonɗi arata. Eto ɗo, haa kono wullinkinno ɗon. Walla Allah moodi, kono ɗo mi mari feere. Kono ti ko mi ronko. Ko ɗum woni ko wowla kon koy. Li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu ko Nelaaɗo maaki, "Utlul Qur'ana, jannge Al Qur'ana, wabku, wulle. Fa in lam tabku, si on waawaali wullugol, fatabaka, wullinkinne kan awa beta." O wi ko Ibnu Maaja filli, kanko mo inni ɗo, mo haqqigol leyga, o wi isnaadu on ko jayyid. Tuugorde hadis on no moƴƴi. Na e mun ɗum, an yuhsina sawtahu, yo moƴƴin hito makko ngon, bihi e Alqur'aana. Nde mo jannga Alqur'aana, o moƴƴina hito makko ngon. Ɗo, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sammaku Nelaaɗo ko maaki, "Zayyinul Qur'aana bi aswatikum." Cuɗire Alqur'aana on hitooji mon ɗin. O, cuɗirgol Alqur'aana hito muɗum e ñuncagol e Alqur'aana on, ko huunde yamiraande, kono ko ka ɓowri, metti rewde. Wa fi qawlihi, e konngol makko ka o wiino, "Laysa minna, jeyaaka e amen, man lam yataghanna bil Qur'an," mo ñuncaaki Alqur'aana on e firo goo. E firo goo, mo Alqur'aana on tun yonaali, yondinoraa Alqur'aana. Sabu an ɗo, man lam yataghanna bil Qur'an, faalaaɗo anndude tigi tigi ko honɗum wowlaaɗo, yo yiltu ka Zadul Ma'ad. Hade meɗen jannganode ka juulirde amen to bimbiije ɗen. Fayda ko ɗon men, ko yeeso ɗon seeɗa men dari. Men darti, men wi jooni nden yo acce haa wonde goo no jokka ɗon haa nden ɗum gasa. Sharh Aqida Tahawiyya. Kanko Ibnul Qayyim, himo yewti ɗon moƴƴi, addi konnguɗi karamokooɓe lawɓe, ɓorde sahaabaaɓe, ɓe taabi'in en haa taabi'i taabi'in en, a'immatul qurra, ko honɗum woni ko faandaa ɗo, man lam yataghanna bil Qur'an. O ƴettoyi khulasa, o yaltinoyi, maana woɓɓe ƴetti ɗum yimirgol, ɓe waɗi Alqur'aana on fayda no gimol, gimi ɗin no yuɓɓirtee non. Ɓen ɗon, o wi'i ɓen ɗon, onon ɗon on woppiti. Woɓɓe wi'i Alqur'aana wonaa yo ñunce, wonaa yo welne few. Sabu si ɗum waɗaama ɗon, haray nanndi e gimi, haray yalti e wonde ko daalol Allah. Watta batte e ɓerɗe yimɓe ɓen. O wi'i onon ɗo kadi on yornu haa feƴƴiti. Ɓe to loppin haa, ɓeeɗa kadi yornu haa feƴƴiti. Wonen hakkunde ɗon, waɗen gosi. Ko faandaa ɗo, ko welnugol hito mun ngol ka jannde no anndaa. Neɗɗo welɗo hito ka Alqur'aana, waawuɗo janngude jannde, hara karfeeje ɗen no yaltirde no ɗe haani yaltirde non. Harfeere be no henndaade haqqeeji mun ɗin haa timma tis. Tawa hito ngon no weli, ɗum ɗo no wela heɗiiɓe ɓen, no waɗa batte e maɓɓe, ɓuri ko janngetee ɗum ngal, ngal, ngal. Sikka alaa e ɗum. O wi ko ɗum ɗon non woni ko faandaa ɗon. Sabu an eɗen anndi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawno sahaabaajo makko on no jannga, o heɗii ko janngata ko, inni, "Hanki mi rewno ɗon tawi hiɗa jannga." Tawi no foti, ha? Hara miɗo annduno ɗa heɗii mi. La habbartuhu laka tahbiran. Mi fotneno ɗum, mi labanante ɗum haa tawa miɗo waawi janngude fes. Naam, ɗon ɗo wa qawlu e konngol makko, "Ma adina Allahu li shay'in," Allahu duŋinaaki huunde. O yamiraali huunde, o duŋini yo nde waɗe. Ma adina, sifa ko o duŋani, ko o yamiri, o newnani, li nabiyyin, annabiijo, yataghanna bil Qur'ani, himo ñuncura Alqur'aana. Sabu ñuncagol ɗo ko pooɗugol ka haani pooɗeede, urkina ka haani urkinde, sewna ka haani sewnude, waɗa gunna ka haana waɗeede gunna on, hara hito ngon ko yaltata ka kinal dow ga, Ñunco, binnas, mimma, mimma. A janngiri jooni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yimɓe faalte haraje talcorte juutuɗi ka julnugol. Ɓe sortodiro noon. Goɗɗo jannga sikkay, aw wonɗo e sonkudude e goɗɗo. Tawa kan na leeɗugol kadi haa waawa Ummu Kulsum. Ma waawa Petit Yoro. Na ɗum kadi dey, na on alhaali. Kono anndire noon ɓe almaami ɓe no jannga Sudaysi en, Shuraymi en, e waytayɓe no ɓen wayi. Jowaɓun ɗum, an yusirra tilawatahu in khashiya ala nafsihi riya'an aw sum'atan. Yo o suuɗu janngugol Alqur'aana ngol, dursitagol ngol, si o huli, hulani hoore makko yiingo, ma yo nane. Allahu akbar. Ha, weɗitaande. Hino no jannga. Allahu akbar. Tawa ɗum, so so'i ka wonki makko en, ene ɓe yimɓe, ɓe heɓi fitina e hito an on. E no waɗi yimɓe goo, ɓe hito maɓɓe ngon fitine. Saa'i goo, 87. Ko mi atti yawde Makka. 87, hari Cheikh oɗo Jaabiri, hari mo julna. Tawi hito makko ngon no weli haa feƴƴiti. Tawi yimɓe fitiniima mo, no tanƴini, no jeyanoo e ko waddanoo mo e Cheikh Mouhamadou Soubayil, ko Allah anndi ko nder ton, kon o woodi piiji wonaa le o rede, kono min ko ɗum ɗo mi ƴetti ko feeñi ko. Si hewti no yalti ko ɓanndu, na goɗɗo goo wolani mi, ko mi yi'ani hoore am. Sikkaano hari no waɗa. Si ko goɗɗo wolanoo mi, mi hurtino seeɗa. Sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe buumiiɓe tun ɓe fow. Ɓe darno ɓe habbo ka laawol. On tumaati hari ɗi piiji affaire sécurité hari ɗuuɗaali. Parce que jooni almaami ɓen hari ɓe sécurisé haa feƴƴiti. Ka ɓe woɓɓe goo woopano e mum, ɓe sécurisé kay. Kono on tumaati hari ɓe yaha yaadi. Aya, police jo ara jokkaaɓe. Ma si jokki ɓe police jo gooto. Haray sonnaaɓe nu, "Suudu hew! Tuma ngon no weli, tuma ngon no weli." Ey, sonnaaɓe si ɓe yiɗi, ɓe frein on haray tawi. Ey, tawi muskila, tawi addi fitingol. Anndi Ali Jabir, si o wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin," so ñoñcike ɗon, ko ngonnuɗaa on a ngontay. O wi'a ko ɗum, wi ko ɗum kulol tawa fiti yimɓe ɓen haa tawa muraaɗi feƴƴay ka fii Allah on. Ɓe pottini mo nder ton, ɓe wi ko goɗɗum ko, na ɗum ɗon woni darsu men. Almuhim, so on tigi hulani hoore muɗum, yiingo, e yo nane, ɓuri moƴƴude ko yo joltin hito makko ngon, si yimɓe no ɗon hara o naninaali ɓe. Maadaama na julnugol ɓe woni. Aw kana yushawwisu bihi ala musallin. Ma hara si o towni hito makko ngon ka jannde, o sowonsinay goɗɗo goo wonɗo e juulude. Kanko emo jooɗi mo janngude ɗo. Goɗɗo no ari no naafude ɗa. So towni hito makko no e janngol, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin," oya haqqille mum iway ko janngata ko wona heɗagol mo. Ɗum kadi yo joltin hito makko ngon hara o sowonsinnaali. Lima warada anhu sallallahu alayhi wa sallam. Sabu ko ari kon e Nelaaɗo, e maako makko, ka o maaki, "Al-jahiru bil Qur'ani kal jahiri bis sadaqati." Feññinɗo janngugol Alqur'aana no waawi feññinɗo waggol sadaka, bi maana ko waɗiri sadaka feññini, fii yo yimɓe mantu inna, "Haa, en mba ono okka. Miliyonji haa sabakaari waɗon nden ñande." Oɗa kadi janngirɗo fii yo yimɓe yo nanu, haray ɓeeɗo ko ɓe gootum. Wa minal ma'lumi, no jeyaa e ko anndaa kon, anna sadaqata, wonde sadaka on tustahabbu no yiɗaa sirriyatuha, suuɗugol mum ngol. Illa an yakuna fil jahri fa'idatun maqsudatun. Si wonaa hara no e feññingol sadaka on nder ɗon, no ton nafoore faandaande. Ka hamli naasi ala fi'liha masalan. Wano rondagol yimɓe ɓen fii yo ɓe waɗu ɗum, encouragugol yimɓe wakkilgol ɓe fii yo ɓe waɗu. Wa tilawatul Qur'ani kadhalika, janngol Alqur'aana ngol kadi ko wano non. No woodi sadakaaji goo ko suuɗugol ngol ɓuri moƴƴude. Kono sadakaaji ɗi tawata ko buy wona e waɗeede. Yen hatonjini e buy. An tun a waawataa waɗde an tun, oɗa kadi tun waawataa, oɗa kadi tun waawataa. Ɗo no moƴƴi ka yaltinayna, Allah sikina haa sabakaari. A anndi ɗon yettetooɓe ɓen hay si ɓe heɓuno ko jaasi ɗum ɓen, "Kaari waɗi, yette bari jom waɗi on ɗo. Accu enen kadi dey, enen kadi manno ɗen." Mi addana o misal muɗum, ko waɗi ko neeɓa nde juulirde amen Ba Wazir ɗo. Ko min faalande e liɓude mahito, ɓay min heɓi, min wi jooni waɗen quatre dalles. Woɓɓe inni cinq dalles, woɓɓe inni trois dalles, min yehi, min waɗi, min ari. Min inni jooni waɗen trois dalles. Jooni noon min jooɗi, min ɗumani, plan on waɗa. Tawi plan on ko yaltini fii gollugol sifa ko woni ka plan ɗon kon ka seere net, ko 3 milliards, manque ɗum telen 40 millions. Min jooɗi ka yewtere ɗon, yani hangar no waɗanoo ɗon. Miɗo jooɗi, haa jooni ɗo miijito, miɗo jooɗi ka ɓokkoy ɗon. Yette sojo, o wi ɗon, hey, si enen ɗon fof mo ɓen jogii suudu. Hay gooto wallaani mo, man zallazi waɗaaka ɗon e suudu on tigi ɗon. Ko kanko tun e jiifa makko haa suudu ndun dari. Woɓɓe ko étage ji mari, woɓɓe ko village. Si mo bee e meɗen waɗi wonde ko suudu mum ndun nii, o wi haa to jinayi ɗaɓɓa ballal gaɗa maaji. Enen ɗo tun e gayna. Si en wi'i noon jooni mo wi'a ɗum ɗo ko suudu Allah, jooni hara mo wi'a ko Allah arsiki no en waɗi, o yaha e ɗo duuɓi, ɗo yaha e korna, hara en gaynaali. O wi ɗon fap, o wi min mi heɓi 50 millions. Allah arsiki lan. Wallahi, gasa no woodi woɓɓe ɗo tawanooɓe nden tolande amen. 50 millions. Fip. E kadi tawi no woodi ɓurɓe mo ɗon ko feeñi kon jawdi buy. Miɗo anndi si tawi naa ɗin o futtinnoo ɗon on 50 millions, o wakkinnooɓe haa ɓen ko telen 10 millions, 5 millions, 7 millions, ko ɗon yahetenoo. Kono ɓay wi ɗon wak 50 millions. Awa yetta Jalo ɓe ndaari ɓe inni ha, yetta Bari ɓe ngam wattani ɗo. Yetta Sojon o piiti, o felli ɗo kural, onon kadi felle ɓuri maggal. Wa ala kullin, ɗon kadi woɓɓe kadi hiwri ɗon 70 millions. Woɓɓe hiwri 20 millions, ari noon 15 millions, ari noon menen kadi sokoy ko min heɓi ka men. Kono mo ɓee ɗo ka eɓɓunoo ɗon, o dirtino naɓiri yeeso koy. Sifa wona ɗum ɗon, feññingol ɗin sadakaaji ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗon anndi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam fokkiti Ghazwat Tabuk. O, ka juuliɗo ari o we'iti ɓuudere makko nden. O inni Allah no halfinno on jawle. O ƴantiɗe addere ɗo. Ɗen anndi Abubakar ya mooɓi ko mari kon fof. O vinti kon ton. O addi fof o hibbi. O wi Nelaaɗo hino. O wi ko honɗum accanɗa ɓeynguure ma nde? O inni Allah e Nelaaɗo mi acci ton. Na dow jawdi. Ko wiyde jawdi kon fof ko ɗum ɗo mi marno. Omar yahi fecci hakkunde, ƴetti feccere goo, wi ɓeyngu nden on, ɗum ɗo on débrouillé. Nde a feccere o ƴetti nde fof nde o addi o wi, "Hi. Ɗaɗo maaki ko honɗum, no honno an kadi gerduɗa?" O wi, "Mi feccu e hakkunde. Mi accani ɓeyngu an nden feccere, mi addi feccere mi hokki Allah." O wi, "Allah jaɓane ko waɗɗa kon, Allah waɗu barke ko accuɗa kon." Ɗen anndi Osman, ko ɗon o waɗi kaawa kewon. Almuhim, ko faandaa ɗo sadaka on. Ɗum ko an tun e miskiino wonɗa jonnude ko ɓuri moƴƴude suudu. Si ko golle kafaaɗe, ni faaɗa heɓude buy, feññi, si ko buy watta. Si ko seeɗa noon ko wargol ɓerɗe yimɓe, tawat dey. Ɓeɗe hatojini e 1 milliard. Ara ɗo ina ala si kenno 500 000, o woye. Ɗum fanko ɗon. Accu yaha an e windo on ton régulon ton. O fanko so tawi no ton faandaare, e moƴƴere nafaynde fii feññingol sadaka on, haray on tigi feññi. Si tawi kadi ko janngol Alqur'an, a ari a tawi yimɓe fof ko wiyoɓe, iya ya nasrullahi. E sifo wano ɗum, kayril maklubi alayhim walallaalina. Ko sifo ɓen tawɗa no jannga. A ɓangingol ɗon jannga ɗon tajwidu, janngira ɗon tajwid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ay, fof, ine ɓe kadi konto ɓe wi. Ɓe no waawi janngude de. Haa sikkanooɓe no janngi ɓen tigi, kamɓe tigi ɓe hutta hoore maɓɓe. Nde jannde amen ɗo, ɗum ɗo. Allah ta ɓe neeɓu ɗo nani. Ina ɗum mi anndaa no min watta menen. Si ko ɗum ɗo woni faandaare ma nden, haray no moƴƴi. Rerɗina yimɓe ɓen yo ɓe janngu, puisque fannin on tigi qirritaaki taw wonde o jannga, o ettaako no janngira. Kono si a feññinani ɓe jooni, a anndini ɓe wonde ene ko jogiɗon kon ɗum kelɗa, ɗon ɓe ɓeyday wakkilaare. Si ko ɗum ɗon woni faandaare nden, haray feññingol ngol kadi haray ella alaa. Ko ɗum wasi o wi'i, jannde Alqur'an nden no wayi ka sadaka ɗa. Jeegaɓum ɗum, an yatluwahu bi tadabburin wa tafakkurin ma'a ta'zimin lahu wa istihdari alqalbi wa tafahhumi li ma'anihi wa asrarihi. On tigi jannga Alqur'aana on, o janngira mo taskagol e miijitagol, fii Alqur'aana on e ma'anaaji ɗin tigi, haray mo miijito so janngi kalima, mo miijiti ko honɗum, mo anndi ko honɗum o kalima, ngol konngol ɗo ko honɗum ngol firi. Wondude e mawningol Alqur'aana on, teddina mo, annda wonaa haala neɗɗo ni nala ni wonaa e woni e wowlude ɗum ɗo. Wonaa tindi e taali, wonaa fii Barça e Real Madrid wonaa e wowleede ɗo. Hara ɓernde makko nden kadi no ɗon, wonaa himo jannga ɗo, awa ɓernde makko nden no to, hino yeeya to, no sooda, no ƴanta ñamaale, no eɓɓa piiji. Hara ɓernde makko nden no ɗon. Wa tafahhumin li ma'anihi, haray mo eto faamugol firooji Alqur'aana on. Ko ɗum waɗi hunjagol Alqur'aana hara janngaali firo hay seeɗa. Haray on tigi ƴetti njuuri wondi e nder luuluuru, no udda haa moƴƴi mo rondi ɗon. Kono o anndaa ko lewñi kon. O rondike noon, ɓe nayi mo rondi, a, ko njuuri o rondi. Kono kanko o anndaa no lewñi. Wa asrarihi, e gunndooji Alqur'aana on, sirruuji mum, balaaga wonɗo toon, e ma'ani, badi, yani konnguɗi labaaɗi njuɓɓuɗi, no Alqur'aana yuɓɓiraa noon, so a heɗike Alqur'aana no doƴƴita wonde karfeeje, hein? Tawa fof lanndode nden fof ko tappande wootere, ko senƴande wootere, tawa ɗum ko buy foti. Si a anndi ɗi gunndooji, a anndi kadi ko firata ko nder toon, tamsiliyat, haray si a janngi balaaga, ya janngi adab, ya waawi lugal arabiya moƴƴi, so a janngi Alqur'aana a taway moodi Allah no waawi arab. Ha, wallahi Allah no waawi arab. Tawi konnguɗi no laaɓa. Ko ni foti e janngol Qur'aana, wonaa mer, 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 hara haqqille mum alaa e mum no jannga tun a sikka e janngo journal. Na noon. Jeɗɗi on, alla yakuna inda tilawatihi min alghafilina almukhalifina lahu. Wota o wonu, saanga o janngata Alqur'aana on, hara ko e welsindiiɓe fii Alqur'aana ɓen o jeyaa, maa lunndiiɓe Alqur'aana ɓen. Alqur'aana no inna, ɓe waɗooɓe huunde kaari, ɓe waɗooɓe huunde kaari, ɗi boneeji ɗo, ɓe ɗo Allah huɗi, ɓen hara on tino nani ko ɗum watta. No miiji kadi waɗay ɗum. Alqur'aana no manta toon immotooɓe jemma juula, waɗooɓe sadakaaji, waɗooɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Tawa on tigi no anndi hakkitande mum alaa e ɗum ɗo. Ɗum ɗo kadi hara en wonaali needi. A janngugol haala Allah kan, Allah no wiide, no mantude waɗooɓe ɗi moƴƴereeji ɗo, tawa an a alaa annuye waɗugol ɗum. A jokkaa ɗum, naa ɗum haaju ma. Moodi hara ɗum ko sabotage. Haray ko sabotugol Alqur'aana on non. Allah dandu en ɗum dey. Kono waɗi heewi janngooɓe Alqur'aana, tawa Alqur'aana no huɗugol ɗum, no huɗa ɗum, ɗum hara on tigi annda. Laawol kisal ko laawol. O wi'i, id tawde, innahu, no ɗum ɗo, qad yatasabbabu, himo waawi sabombinde kanko tigi fi la'ani nafsi, fi huɗitagol. Huɗugol hoore mum, bi nafsi, hoore muɗum. Kanko tigi o huɗa hoore makko. Li annahu in qara, sabu kanko si o janngi, ala la'natullahi ala al-kadhibin, ala la'natullahi ala al-kadhibin, la'natullahi ala al-zalimin. So janngi ɗum ɗo, e wa la'natullahi ala al-zalimin. So janngi ɗum ɗo, wa kana kadhiban aw zaliman, o woni tawi jaka ko o fenoowo. O wi, la'natullahi ala al-kadhibin. Kuddi Allah woni e hoore fenooɓe ɓen. La'natullahi ala al-zalimin. Kuddi Allah woni e hoore tooñooɓe ɓen. O woni noon kanko ko o fenoowo, maa ko o tooñoowo, fa innahu yakunu la'inan li nafsihi, haray o woni huɗɗo hoore mum, o huɗitike. Wa riwayatu taliyatu tubayyinu miqdara khata'i al-mu'ridina an kitabillahi al-ghafilina anhu al-mutashaghilina bi ghayrihi. O fillaye aroowo yeeso ɗo, ɓanginay en embere, faljere, ɓe ɗuuriɓe Alqur'aana, ɗuuriɓe deftere Allah nden, huccuɓe nde, kuɗɗi nde, e hakkitande mum tawi alaa e mayre, welsindiiɓe e mayre, soholirɓe goɗɗum ngo, hilniiɓe goɗɗum ngo acci Alqur'aana on. Faqad ruwiya, fillaama, annahu fi tawrat. Wo ari ka deftere Tawreeta, inna Allaha, tabiti wonde Allah Ta'ala to, yaqulu, himo wi'a, ama tastahi minni, ene a hersataa lan, Allah wi, a jiya, no wi'a jiyaaɗo mum, a hersataa lan, ya'tika, no ara e maaɗa, ala tastahi minni, a hersataa lan, ya'tika, no ara e ma, kitabun, deftere, min ba'di ikhwanika, immorde e yoga e siɓɓe ma, maana lettre, immorde e yoga e siɓɓe maaɗa, ara hewte, hendoɗa, wa anta fi tariqi tamshi, tawa an hiɗa ka laawol hiɗa yaha, fa ta'dilu ani tariqi, sela laawol ngol. Wa taqudu, jooɗoɗa, li ajlihi, sabu nde deftere iwnde e siɗɗo ma hewtuma, ma ɓataake iwde e siɗɗo ma hewtuma, ma lettre. Wa taqra'uhu, jannga on lettre ɗon, wa tatadabbaruhu, taskoɗa on lettre ɗon, harfan harfan, harfere harfere. Hatta la yafutaka, haa hara fuutotaako ma, laawataako ma, shay'un, hay huunde, minhu, e ko ko winnda ɗon. Wa hadha kitabi, hino non nde deftere an ɗo. Anzaltuhu ilayka, mi cippini nde e ma. Undur, ndaari, kayfa, ko honno, fassaltu laka fihi min alqawli, ko honno mi fensitiran ma e nder nde deftere ɗo konngol. Mi laɓɓini, mi fense fenseni, mi détail fof. Wa kam karrartu alayka fihi, no foti ko mi fillitani ma e mayre. Li tata'ammala tulahu, fiya tasko juuteendi nde deftere, wa ardahu, e yaajeendi mayre. Thumma anta, refti an non, mu'ridun anhu, hiɗa ɗuuri nde, hiɗa hucci, hiɗa kuɗɗi. Fa kuntu ahwanu alayka, mi woni jako min ɓuri jaasude ka ma ɗo, min ba'di ikhwanika, e ɗi yoga e siɓɓe ma ɓe. Ja siɓɓe ma ɓe no teddi ka ma ɓurinmi. Ya abdi, ko an yo jiyaaɗo am. Yaqudu ilayka ba'du ikhwanika, no jooɗo takko maɗa yoga e siɓɓe ma. Fa tuqbila ilayhi, fewtitamo, bi kulli wajhika, yeeso ma ngon fof, a fof yiltoɗa fewtamo, fewtondiro. Wa tusghi ila hadithihi, jentitoɗa yewtere makko nden. Bi kulli qalbika, ɓernde ma nden fof, hara ala, a hilnaade nokki hay wiya, "Hi, naamu, naam, mi faami, hi." Fa in takallama, si tawi wowli, aw shagalaka, ma sogolinima, shaghilun ko sogolinta, si goɗɗo go wowli to goɗɗum, an hadisi ga yewtere o ɗo nden, aw ma'ata ilayhi, ɓaaƴamo, an kuffa, accu. He, imeno, he, yewto, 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 e pate ɗo, faygo, imeno, he, no ɓele mi fayɓe to, he, yetto ɓo naɓata. Si goɗɗo ari tonki ɗon, he, anda, miɗo faala nande goy ko ɓe woni makude ko. O wi, "Wa ha ana, eyno non min, muqbilun alayka, miɗo fewtuma, wa muhaddithun, miɗo yewtude, miɗo yewtude ma, wa anta mu'ridun bi qalbika, an hiɗa ɗuuri ɓernde ma nde no yaari nokku go, anni gayam. Afa ja'altani, e a waɗayla min, ahwana indaka, ko min ɓuri hoyde ka ma ɗo, min ba'di ikhwanika, yoga e siɓɓe ma ɓen." Ɗum ɗo ko e ka Tawrata woni. Saban, gasa ɗo ko yimɓe Tawrata ɓen woni ko wolna ɗum ɗo. Kono, en fof en naato ɗo ɓay, ko Allah woni yewtude jiyaaɗo mum on fii hakkunde jiyaaɗo makko, hakkunde makko e jiyaaɗo makko on. Si jiyaaɗo makko on teddini leeter mo siɗɗo mum windi, ɓuri Tawrata mo Allah windani mo on. Haray o waɗi wonde ko Allah ɓuri jaasude, ɓuri hoyde ka makko. Ko siɗɗo makko on ɓuri teddude. Si tawi neɗɗo on waɗi yewtere siɗɗo makko, arɗo ka makko, himo teddini on ɗon, himo fewtimo, himo heɗimo, himo faamude ko woni wiide kon fof, tawi e Tawrata on ko yewtere Allah nden ɗum ɗon kan, ɓay si tawi Allah ko o yewti kon no filliteede, no wawi si ko Allah woni yewtude. Ɗum wasi Imam Malik rahimahullah, si hari mo jannginde hadith, darsa hadith on, o naatay, si hewti darsa on, o naatay taw o looto. No o loototo longal no, haa laaɓa pos. O paro, o ɓorno conci makko ɓurɗi teddude e makko. O waɗa meetalol haa moƴƴa. O wujo parfum. O yalta hara mo yaara doyi a sikkay nawnuɗo. O wara o toolora doyi a sikkay ko reedu woni mo muusude. O jannga hara fayda ko ɓe i, naam, karamo ko men nanal ɗo moƴƴi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kada, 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 kada. Ɓe inni, haa ɓe ngaldi, ɓe inni, ene, imam. Si tawi ko fannuji luttuɗi wonɗon e jannginde, nani warroto. Si ko hadis wonɗon e jannginde, are no serti, min faamana ɗum ɗo haray, filane men ɗum. O wi'i, miɗo fillaade maaku nelaaɗo. Ko maaku makko mum e fillaade. Ɗo haray no wa'i wasi ko kanko woni e yewtude. Mi ne'ata ko. Saban, mi ne'ata. Jooni noon si woni, Alqur'an no janngeede, ma Tawrat no jannganeede yimɓe Tawrata, ma Linjiil no jannganeede yimɓe Linjiil, ma Zabur no jannganeede yimɓe Zabur. Ko haala Allah wona e filliteede. Tawi on tigi hakkitande mum alaa, no ƴetta téléphone ji, allo, eh? Way he, o haɓɓulan, he. Ɗuma no ɗon, yalten ka conteneur to jonnamo to ɗuma. Tawa Alquran no jangede, hakkitande on tigi ala. Mara ono hittini fi ɗum. No wawi si concernama. Hara joni, wiyen joni goɗɗo no ari ɗo, imo jangude liste ɗo fi sendugol mbuuɗi. Goto kala ko 5000 dollars, 5000 dollars. Est-ce que si tawi joni no, mo ɓe yo heɗo hinde mum nden de, kala ɗo mo nanali, mo inde mum nden feƴƴi, on tigi naali hino lan ɗo, hara e ɗum ɗon laawike mo. Est-ce que goɗɗo jaabo ɗon téléphone si tawi on liste no jangede? Hein? Handi jaka, sen wattana lila, hara joni ko wi'a ɗo ko, wonde Allah no hoyi, ka meɗen ɓuri piiji luttuɗi ɗin, hara no hulɓini de. Jeetati on, yajtahidu, neɗɗo on wakkiloto, fi an yattasifa, nde o sifitorta, bi sifati ahlihi, sifaaji yimɓe Alqur'ana ɓen. Alladina ɓen, hum kamɓe ahlullahi ko ɓe yimɓe Allah, ɓeygure Allah, wa khassatuhu ko ɓe hertinaɓe Allah. Wa an yattasima, fahinde o, sima nde o mbaadinorta, bi simati mbaade maɓɓe, sima, ko fanda e sima, andi ko wasama, yasimu, ko cunnal. Si nagge sunnama joni, menen lawnum ɓe sunna ene nayi ɗin, a yiyatu ina ko cunnal kaari joni, woni mande. Hein? Yattasim. Yani yattasifu, e yattasimu ko mana goto. Yo sifitor, yo ƴettu sifaji yimɓe Alqur'ana ɓen, hara ko ɗin sifaji o jogi. Hara yi'uɗo mo wo, inna he, laara ɓe ko yimɓe Alqur'ana ɓe. Ɓe andi ɓe, ɓe no nanni mi hunji ɓe Alqur'ana. Fi on ɗum, ayi alnede ko ɓe jogi. Ayi alno ɓe woyi. Min ko mi yiyano, mi yiyata no wayi ni wo ko hunji ɓe Alqur'ana ɓe. Hein? Kono wi ko, ta ndaar no wayni. O ko hunji ɓe Alqur'ana ni. Ta ndaar no wayni. Ɗum no hersini de. Tan, he ɓe andi ɓe no jogi doctorat. Ta ndaar no ɓe wayni. Ɗum ɗum moƴƴa. Foti ɓe wa'a no jogiri doctorat wayi noon. Foti ɓe wa'a no hunjire Qur'ana wayi noon. Foti ɓe wa'a wa karama ko jo waji ɗon no wayi noon. Kono ta ndaar no ɓe wayni. Ko no ndaarete? Haray moƴƴaani. Kama qala Abdullah ibn Mas'ud, wana oɗo Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, o maaki noon, o maaki yambagi no haanani. Nde qaari Al-Qur'an, janngo Al-Qur'ana on, an yu'rafa nde o annditirte, bilaylihi ka jemma makko, idan nasu na'imuna, si tawi yimɓe no ɗaani. O annditire ɗon on ɗum, immagol jannga Al-Qur'ana. O anndire ɗum, wa bi nahari ka ñalawma makko, o anndire idan nasu muftiruna, si tawi yimɓe no be no taƴi no ñaama tun, addu ko kawan kun ɗon, addu ɗo e, addi ɗon ɗum bananaru ɗon. Hmm? Anndire kanko, ara kay ɗa, ara mo hoori. E kon, ɗo hawrita, ara no ɗum anndi. Hmm? Wa bi bukaihi, e wullugol makko ngol, idan nasu yadhakun, so tawi yimɓe fof no jala kankanta. Towna koyɗe. Ta kanko mo wangi mu de. Ma o ndaar to ko wulla. Ɓe ɗo ko jerde ko majje de. Wa bi wara'ihi, e rentare makko nden, idan nasu yukhlituna, so tawi yimɓe woni jilindigol piiji. Ko ɓe no wala ko faala o. No ñaama ko ñaami o, no jilira ko harmi e ko dagi. Ta kanko mo renti. Kala ko o hendi, o tefa e wanta ɗum ɗo no dagi ka dagaaki. Ɗum no harmi ka harma. Wa bi samtihi, e deƴƴere makko nden, idan nasu, so tawi yimɓe ɓen, yakhuduna, hiɓe jumpa, hiɓe ukki e piiji, ɓe woola. Affaire politique, parti ji ɗi gonɗo way, ko ɗum ɗo ka nette, ko ɗum ɓe yaltini. Guinée.com, ko ɗum ɗo yaltini, ɓen ko ɗum yaltini. Ye, a nanaali ɗum ɗo. Tawa kanko mo banque mo jokki haaju makko. Wa bi khushu'ihi, e kulol makko Allah, idan nasu yakhtaluna, si tawi yimɓe ɓen woni e mantagol ñaƴƴito, e ikhtal. Allahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ikhtala ko mawninkinnagol, ko townugol balaaje, ko hollugol no ɓuri fof. Ɓe, yimɓe ɓen jokki ɗum, kanko hara mo yankini, mo cippiti, mo andi ko ɓiɗɗo Adama, tagaɗo e leydi, hotowo ka leydi, wonowo hirande gilɗi. Wa bi husni, e sunagol makko, idin nasu, so tawi yimɓe yafrahuna, ɓe welti, ɓe weltori yeddugol Allah. Hiɓe fija, hiɓe jala, hiɓe ooka, hiɓe jolda, hiɓe ƴawra. Tawa kanko, Mo ɓangini sunu ko waɗi weltagol haa feƴƴita hara lumbaani siraate ko faljere. Wa qala Muhammad ibn Ka'ab, o wi'i, "Kunna, men wonino, na'rifu qari al-Qur'ani, men anditira jango al-Qur'ana on, bi sufrat lawnihi, e soyɗugol mbaadi makko ndin." Sa yi'i mo tun, a taway yeeso ngon fof ko yeeso waaliɗo mo ɗaanaaki. Bimbi sa yi'i yeeso ngon tun a anday. Tawayno couleur on no wayli ka. Yushiru, himo sappo ɗo, ila saharihi, e waalugol mo, hiirudugol e Alqur'an o, sahar. Ko waalagol hara ɗaanaaki, yani jemma fof hara ɗaanaaki. Wa tuuli tahajjudihi, e juutugol juulirgol mo ngol jemma. Wa qala Wahayb ibnu al-Wardi, o ɗo wi'i, qila li rajulin, gorko goo wi'a, "Ala tanam, ene an a ɗaanataako?" Qala, o wi'i, "Inna ajaib al-Qur'ani, tabiti wonde ngalawji Alqur'ana ɗin, atarna nawmi, ɗi wirini ɗoyngol angol." Ngalawji wonɗi ka Alqur'ana ɗin, ngalawji ɗin ka kambaaji, ngalawji ɗin ka fodoreeji, ɗi wirini ɗoyngol angol. Atarna, atara, ko wiringol. Atarna nawmi, ɗi wirini ɗoyngol angol. Wa anshada Dhunnuni, qawlahu, oɗo Dhunnuni o yimi e konngol makko, o wi, "Famana al-Qur'anu bi wa'dihi wa wa'idihi, muqala al-uyuni bi layliha la tahja'u. Fa fahimu anil maliki al-azimi kalamahu, fahaman tadhillu lahu ar-riqabu wa takhda'u." O wi, "Famana al-Qur'anu, Alqur'ana haɗiri, bi wa'dihi, sabu fodoreji muɗum, wa wa'idihi, e kambaji muɗum, ɗiɗo haɗi, muqala al-uyuni, e loñi gite, muqla, muqal ko jam'u muqla, muqla ko gulli gite ɗi nga, e haɗi gulli gite ɗin, bi layliha, jemma muɗum, la tahja'u, ɗanatako, haja'a, wa qalilu min al-layli ma yahja'un, haja'a ko ɗanagol, ko ɗum waɗi ka dortoir ji ko ɓeynata ko mahaji, mahaji'un, O mahaji'u. Ila an ta ko fa fahimu, ɓe faami, anil maliki, gayi lanɗo al-azimi mawɗo on, kala maw haala makko kam. Ɓe faami haala Allah kam. Fahaman faamu, tadillu lahu, no yankinano sabu makko kanko Allah ma haala makko kan, arriqabu, daaɗe ɗen, wa takhda'u, hino yankino kadi fay, dhalla e khada'a, fof ko gotum, ko yankinagol, ko lesɗinagol, ko hekkinagol. En torki Allah yo Allah waɗu en siftoruɓe ɗi sifaji ɗo, ɗi nediji ɗo, waɗa en yimɓe Alqur'ana, ɓe tawata ko yimɓe Allah, ko hertiɓe kadi Allah subhanahu wa ta'ala suɓaɓe, ɓe Allah suɓi, o hertini. Yo Allah waɗu en en fo e nden fedde ɗon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ndeɗe yimɓe ɓen, ɓe waɗi ɗum kono ko waɗaynugol hoore muɗum. Ko waɗi, se wonde joni en 30, en sendi Alqur'ana, ko ɓe ƴetti juzu, jangi juzu gayni, tawi en timmini Qur'an, en timminali de. So en jangino, en jangi, mo ɓe jangi juzu. Ɗum kontataake wonde Qur'an an ko timmuɗo. Ko waɗi, an ko jannguɗaa ko wattataake ko mi janngi ko. Se jannde nden, tilawatul Qur'an, ibada badaniya, yaqumu biha ash-shakhs bi aynihi. La yanubu an shakhsin akhar. Janngol Alqur'an ko dewal hertingal ngal neɗɗo waɗiranta hoore mum ɓanndu mum ndun. O lontinta ɗum goɗɗo goo yo waɗanmo. Goɗɗo goo lontintamo yo waɗ. Wono julde nden noon tamaman. Janngane en ɗon, ko sama kala noon. Ko hoore maɓɓe woni janngande. Ɓay sellata jooni, ka wiyen jooni yen waɗi ɗo jooni darɗe 20 naafugol. Jooni noon oli en juul en fof mo ɓe darɗe 20. Jooni an juul darɗe ɗiɗi. Min kadi waɗa ɗiɗi. Oɗa waɗa ɗiɗi. Oɗa waɗa ɗiɗi. Oɗa waɗa ɗiɗi. Oɗa waɗa ɗiɗi. Ɗe woni en 10. Mo ɓe waɗi ɗiɗi. Hara woni darɗe jelu. Darɗe 20. Ɗe naafira noon. Si en waɗi ɗum, haray on tigi yaha inna mi juuli darɗe 20. Janngol kadi ko wonno. Kono, Ko fotuɗen e anndude, toragol Allah wonaa sharti bee timmina Alqur'aan. Wonaa sharti few tawa ko bee jannga Alqur'aan on haa gasa few non si toroɗaa Allah. Min on beru ko min yurnii kon e ko mi lanndii kon. Mi yi'aali ka Nelaaɗo heɓi haaju. Ɓayde kanko ɗo heɓuno haajuuji. Ma o heɓi maapunde, ɓay o heɓuno maapundeeji. O janngi Alqur'aana on fow, non o tori Allah. Ma o mooɓi sahaabaaɓe ɓen, o inni, "Jooni ɓay en fokkiti wargol ɗo, o hare ɗo, en fokkiti Badri, ma ɗen fokkiti Uhud, ma Ghazwat Ahzab, ɓe arani en, ma ɗen fokkiti Fathu Makka, ma en fokkiti ɗo Tabuka, haray awa ndaare non, mo ɓe yo janngu haa saaba kaari. Toroɗen Allah." Waɗi, kamɓe kadi, enen en jogii haaju ɓuri ɓe. Hiɗen faalaa toraade Allah ɓuri ɓe. Hiɗen anndi no Allah torote ɓuri ɓe. Wallahi, en ɗayna e hoore men, taƴina e hoore men. Kono hay si ko simoore wootere, wiyen ko qul huwallahu ma inna a'tayna. Ko ɗe ɓuri raɓɓude simooje ɗen. Hay si ko nden ɗon tun jannguɗaa. Nde wootere pecci kadi. Anniyiɗaa ɗum ɗo ko jannguɗaa ɗo ko waɗugol yeeso du'a ma on toragol Allah. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okkore huunde kaari, ma yo dande huunde kaari. No yona. Si ko cortewol, si ko juzu, si ko hizbu, si ko juzu ɗiɗi, si ko juzu tati. Janngu ɓeɗe ko Allah tagina ma, toroɗaa Allah. Tawi jooni ko ɓe timminen Alqur'aan. Tawi si ko ɓe timmina Alqur'aan, awa janngu an tun Qur'aan haa o timma. Ɗon haray a timmini. Kono waggol ɗon taƴa tokka. Inna jooni ɓeeɗa oɗa ko janngi kon, yo ɗum ɗon yo, ka o hatti ɗon yo oɗa tokko ɗon kadi ɗon tokkindira ɗon haa wiyen jooni en timminoyi. Oye, no ko sama kala non. Hein? Ɗon ɗon mo ɓe parcelle muɗum ka. Sabu ɗo ko leydi tokkondirɗo haa hewtoyi saare en ville. Kono jooni ɗo mo ɓe parcelle muɗum. A wiyata jooni kun ɗo parcelle on no, e kun ɗa no jeydi. Gooto e kuma jeyda. Ka. Jannde nden kadi kono? Allahu musta'an. Jilɓaye, o ko goɗɗo njombi sonnaajo, ɓe jiidodi jiwo gooto. O acci ɗo sonnaajo on, o yehi. O woni duuɓi 10. Sonnaajo on tawi muññike hay woni muñcitagol ngol jooni. Ɓe ƴetti on sonnaajo e hoore o yaacitaali, ɓe okkitiri mo. Gorko goo njombi mo, ɓe jiidodi ɓiɓɓe tato, worɓe ɗiɗo, jiwo gooto. E nder duuɓi 10, woni duuɓi 20, mbi moodi makko acci, moodi makko oya acci mo. On non artoy. Jooni kono ɓe lanndi o artoy, ɓe wolaali ɗo jooni, o tortike mo ka o tortaaki mo, ko honno watte jooni? Ellaaji ɗin no ɗuuɗi telen ka dewle ɗo, o haɓɓana, haɓana ɗum ko problème moolanaaɗo Allah. A yimɓe men ɓen, ɓe wi'ay tun kamɓe, min jaɓɓiti, min joɗni edda, ɓe okkitira. Tawa gorko on no ɗon. Ɓe yahata, ɓe ŋannana mo haa o accita. Ɓay kamɓe, eɓe konti jooni kamɓe si ɓe jaɓɓiti, ɓe ni min jaɓɓiti, min joɗni haala lanni. Si naa ɗum, ɓay no woodi sagataaɓe goo kadi, worɓe goo inooɓe, min mi dankataa ko mi accitataa. Dankataa ko accitataa. Si hiɗa anndi an, ɓiɗɗo maa on, hiɗa anndi ko kanko perdata, jiwo maa on. Si a yahiranii mo no yaaretee non, o accitay nden ñande. Si a ari tawa a ɓortike, tawa doloke on a bugike to, a wi'i ko jonnitaami ɗo, si naa ɗum hannde ko ɗo maayetee. A waɗi tugge ture tawa laawi tati. O taway ko ɓe o accita. Ah, min miɗo huti yaawɗo ka esiraaɓe muɗum wi, no faala hettugol jiwo muɗum. Ɓay o wi o dankaaki, yani, alhaaliji ɗin fof holli o faalaaka dankaade mo few, kono mo faala lettugol mo ɗon. Kilfa mo ɗon no gasa kanko ya o njombo ya woni goɗɗo goo, mo njombi goɗɗo goo, mo wondi e muɗum. O waɗa mo tertori mo ɗon ni. Miɗo huti yawɗo mi yahi kono ɓe, o jaɓaali lan jonnutude. Min si mi yahi a jonnitay lan. La ilaha illallah. Ko mi gerta ko hata e ɓe jonnitani. Ay, ne ɓeɗo ko maɓɓe feetuɓe, ɓe ko huɗaaɓe, accu mi jonnita ɓe yande ɓiɗɗo maɓɓe min serta. Idan ɗo, ɗum ɗo ko honɗum waɗi, miɗo felliti si tawi joni ɓe annduno, gasata e okkitirgol si naatuma oɗa wi acciti. Ha, no ɓe yarnana mo non ko no accitira, na wi goɗɗum, ah, men, ɓay ɓe araali, min habbike ɓe ɗo, ɓe ɗumanaaki, ɓe jokkitaali, ɓe imminaali, hara menen min joɗni edda. Gasita ɓe, fi o jokkitaali, o imminaali, an ko an jogi ko bonata kon, an yahu. Ɗum kadi woɓɓe ara ko hakkunde koɗoori, gaɗa e gaani. Tawa si a noddiɗa o yanotto ko. Meɗen habbi. Kono ha joni, o woni ɗo duuɓi ɗiɗi. Ha joni ɓe jokkitali. Ha joni ɓe ɗuman. E Allah! An joɗɗina ɓiɗɗo maɗa, letta mo ɗon duuɓi ɗiɗi. Modi makko no gaɗa ɗon. Iɓe haɓi o jokki, o arali, o wi, o jonnitima, o arali, o inni ya jonnutumo. An fanka ɗon ya, miɗo habbi. Ah, modi. Accen ɗum, accen on sagafa ɗon, on sagafa ɗon, ko sagafa fuutuɗo non. Almuhim, ko haani kon ko gorko on yo jaɓutu, yo jonnutu. Ko e téléphone o jonnitata, ko ya yahanmo, ko yo windu kaydi, ko honno gerdete, ko yo jonnutu. Si woni noon o wi joni o jonnitata, e misal. Yo woɗɗondiri. Appiye mo yiɗa. Ɗo, ko haani kon ko yanaɓu probléme o ka laamu ngu. Teddungal moɗon, ka justice, teddungal moɗon, ono, ɓeɗen okkuno o, o yahi duuɓi 10, o araani. Ɓiɗɗo amen on o wi o wawata muññade hannde kadi e ɓaawo moodi makko. O yawi ala e arde. O ala e naɓude. O wi kadi o accita. Walla men heɓa solution. Gasa ɓe walla. No gasa noon, so ɓe inna on to kaydi mariage ndi. Si tawi ɗum kadi ɓe wi kaydi mariage, ɗo haray, ko mawɓe suka on, e mawɓe jiwo on, e musidal ngal, karamakoɓe wonɓe ɗon ɓen, e lamɓe tosoyɓe wonɓe ɗon ɓen, kamɓe jooɗoto, ɓe ɗaɓɓa solution. Ɓe winda kaydi, ɓe inna jooni, ɓe sendi, ɓe heli dewgal ngal hakkunde maɓɓe. Hakamu min ahli, wa hakamu min ahliha. Haalani, o jooɗo edda seeɗa timmi, ɓe okkitira. Si tawi ɗum ɗon, kadi ɗum ɗon fof, no gasa mawɓe gorko on, ɓe hula wadde no si tawi madde ɗon 200$, lewru be, ɓe suusata ɓe. Menen, na menen okkano ko, haray ko kanko toon, faamu, men ala humpodirde e makko. Ara rew kulle jemma, ɓe humpodirde moƴƴi. Kono e ande enen jon goɗɗum suusaka ka meɗen. Ɗon ara ko no ɓe watta, ɓe ƴettu teŋe on, ɓe naɓa, ɓe bugo ɓeya. Ehi, teŋe mon on. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ɓe joɗnamo edda. E ko ɗum ɗo haray, ko non haani. Jon non ɗo, ɓuran no jiiɓondiri, woni debbo mo modibbo ɓe ɗiɗo. Ɗo haray, gorko attinoɗo mo ƴettude on, so o muññike, ko imma o muñño, o accita, o ya jonita mo teŋe on. Sina ɗum, ko yo jonito o ya teŋe on, debbo on arta ka makko. Goɗɗo en ɗiɗon solution ji ɗiɗi. Almuhim, mo debbo on, luttiɗo e debbo on wo, rambu say oya. Ɓe ndaar ɗo noon ko mo, mo gasa muññaade. Mo gasa noon kadi mo beyi na muññataako. Si mo beyi muññataako, kamma no waawi wonde ka. Ko ɗum laamu waɗana. Justice on ar régla ɓe. Ɗum haray feƴƴi karama koɓɓe. O goɗɗo kadi acciti ɓeyngu mum tawi ɓe jiiɗo noon. Dumun ne juutuɗo. Ɓiɓɓe noon ɓay njanɗi, ɓe faala noon artide biro maɓɓe jooni ka ben maɓɓe. O anndi ɗon wonde so tawi ɓiɓɓe ɓe barki, tawi jooni muran no jooni no haray ko kafe ɓira yarete. Ɗon haray ɓeera on haray o jaɓay, ɗon haray yummira on artagoy. Kono ella on ko so tawi no haray o yummira on jomboyama nokkugo, o jirra on jomboyama nokkugo. Ɗo ɓe wolaali fi mum. Si tawi hari o jombaaka nokkugo, ɗo haray mettafi. Ko yo ɓe yahu ɓe toranoyo, ɓen maɓɓe biro maɓɓe, ka gasa ɓe okkitira biro maɓɓe. Si tawi soro maɓɓe no wuri ka nene, ma kawraɓe maɓɓe ɓen, ɓen ɗon okkitirta. Si woni ɓen ɗon fof maayi, kamɓe ɓe waawi okkitirde biro maɓɓe. Ɓe ƴetta biro maɓɓe, okka ɓen maɓɓe. Misal, Maalikankoɓe inni wurin ko ɓiɗɗo on ɓuri hande okkitirde biro muɗum edi ben sonnaajo on. Kono ko selli ko ben sonnaajo on ɓuri jogaade priorité, so tawi ɓe fof ɓe ɗon. Ben sonnaajo on no ɗon, ɓiɓɓe sonnaajo on no ɗon, okkitiri ko sonnaajo on, haray ko ben sonnaajo on ɓuri jogaade priorité. Si feƴƴi ben sonnaajo on, haray ko ɓiɓɓe sonnaajo on. Yo noon, so tawi on jomboyama nokku goo, woɓɓe yahay tun in jilo nene maɓɓe, "He, may he, so men ɗo, si men dankoto, on hota ka ɓen amen." Yummirawo on kadi, wi, "Ay, si ko ɓiɗɗo, so mo heɓi goɗɗum, haray o suynaaki hannde kadi." Yummirawo on immo acca ɗon beerawo. Kuntu, kuntu, ara ka oya beerawo. Dewgal humataake, oya to accirta, Allahumma salli ala Muhammad. Beerawo ndaara, jokkintina gite haa yummira accite, accite haynede. Few! O sika ko sama kala taw. Ko tuma woni kikiɗe taw o yaalɗo yummirawo on no huɓɓa yiite. Andi ɓe naɓi o. Ɗum no waɗa no heewi noon. Ɗum ɗo ko problème. Ɓiɓɓe ɓen yahi ƴettoyi yumma muɗum addi ka ben muɗum yo ɓe waɗu zina. Ko zina ɗon e waɗde. Dewgal goɗɗo ɓe bonnoy. Ɗon haray ko, si ɓe faalama waɗde ɗum, yo ɓe yaha ɓe jeejoya oya beerawo. Haray minen faala, ndaaren no négociren, e acciton biro amen. Min darnay on suudu, min waɗnay on ɗum ɗo e ɗum ɗo, min ɗaɓɓana on yummiraawo goo. No ɓe geɗi ton wo taarihaaji haa beerawo ina wacciti. On tumati yummiraawo on eddi non haa edda on timma. On tumati non, ben maɓɓe ƴama. Imma e juuɗe maɓɓe, ma e juuɗe esiraaɓe muɗum. Haray ko non ɓe haani waɗirde. Na jiloygol mo to tun adda ga haray moƴƴaari. Allah hawrine nge sawaba. Oɗo landi, landa sakkitingal ngal ɗo hannde ka jaabagol. Si tawi no sella ka aaden jonna bappa mum zakka, ma bappa makko jonna mo zakka, mana hara na e leydi wotiri ɓe woni. Ɗo woni leydi wotiri ɓe woni, wona e leydi wotiri fof ko gootum. Ko ñaawore nde wona ndaare, no sella. Aaden no jonna bappa mum zakka, bappa makko no jonna mo zakka. Ko woni aaden jonnata zakka ko ben mum, e soro mum, yumma mum, fati mum, ɗon haa dow. Ɓiɓɓe makko, taaniraaɓe makko, worɓe e rewɓe no kadi o jonnata ɓen no zakka few. Ɓee ɗo on, ɓe o iwi e mum ɓen, e iwɓe e makko ɓen, ɓee ɗo jonnata ɓe zakka few. Si ɓee ɗo woni haa ton jimɓe, ko ka laaɓuɗi ƴettete jonne. Wona zakkaaji ɗin few. Kono hawaasi woɗɗitiiɓe ɓen, hay neene gooto, baaba gooto, si tawi na an fawti mo dépense, no woodi ko a heɓira seeɗa mo kata kata naade, kono timmanaama, a waawaa mo jonnude zakka. Kono ɓiɗɗo koto ma, ɓiɗɗo jaaja ma, yaaye ma, neene ma tosooko, bappa ma, kaawu ma, ila akhiri. Haala darɗe maɗa noon hannde. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Ɗo noon ɓe gara toon, on jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Ko États-Unis, goɗɗo kam no telimile, on kam no wakkili ha. Suka goo no telimile. Haala telimile wa. Ko Tanu Bari o wiyetee. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.